Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe, mi salminii mon kala e mon e innde, mi mani ɗum e yettoode. Mi salminii mon to calmintoɗon, mbeltoɗon ɗo. Mi salminii mon kadi e njaajam ɓeraagu. Mi salminii mon, mi salminii kala musidɗo. Eyi noon tigi musidɓe, en ngari waɗde kadi ko keewɗen waɗde ko. En mbayi yontere ɓennunde, en njeewtiino kadi ko faati e yannge. Yannge nde nganndanɗaa hoore ma, yannge fulɓe tigi rigi rigi. Yannge nde nganndanɗaa hoore ma, ko ni tigi fulɓe ndeen mbaɗatnoo koye fina tawa fulɓe jeyaa. Kono jooni ko heewi heen waylaama, ko heewi heen en natti waɗde, ko heewi heen en ngacci. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe, on keɗiima yannge ɓennunde, no nde wayi welde ni e jime ɗi Hammadi fentata belɗe. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ngaccen rewde ko ɓe tuubakooɓe mbaɗata ko, jokkoɗen e fina tawa men, nde tawnoo yanngeeji men ɓuri welde. Kono wonaa ɓoornaade roboyel mum daneyel, ina yaha tan no wiya no ñemtina fina tawa yimɓe woɓɓe. Ɗum noon, sen ngarti fina tawa men, ko ɗum ɓuri moƴƴude e men. Ɗum noon, jokken golle. Bisimilla. Hare Gelaajo e Mberkeldi. Gelaajo Demba ko moƴƴo, ko ɓii galo, omo nehi, omo yankini, omo timmi gorko, omo ŋarɗi, omo weli ƴiiƴam, omo yiɗaa, omo sembolini, omo ñawndi, o lorli cuusal e yonteede. Waɗi sahaa emo yeewtida e Hammadi jeewte surgaaji, o wiyi, "Giƴam, suka debbo gooto ina wuro Aali, ina wiyee Billo Booli. Suka gooto ina wuro Aali, ina wiyee Billo Booli. Ko gite am ɗe e noppi am ɗi puɗi e hoore am ko mi yiyaani, mi nanaani hono makko e yooɗde e yonteede. Kala no debbo ina yooɗira, o ɓurii ɗoon." Hammadi wiyi, "Kanko e Kummba debbo, e Kummba Demba ko faɗɗi?" Gelaajo wiyi, "Holi Kummba Demba?" Hammadi wiyi, "Kummba miñe." Gelaajo wiyi, "Billo ina waawi jaggude Kummba, sooda ɗum woroore wootere ƴakka." Hammadi wiyi, "Aan e makko ko faɗɗi?" Gelaajo wiyi, "Holi miin? Mbiimi hono o alaa, yiyaaka. Woto mi juut nane. Woto mi juut nane. O, hono makko tagaaka e leydi he fof. Wonaa debbo, wonaa gorko, wonaa ko ɓenni, wonaa ko arata." Hammadi suumi junngo e hunduko, wiyi, "Wooroo! O dey ko jooɗɗo, paɗɗuɗo Kummba Demba, kadi faɗɗu ma, o ko jinne. O kay alaa e sago mi yiya ɗum. Ko desaaɗo?" Gelaajo wiyi, "Ko desaaɗo. Ɗum ne ko ɓii bappaaño makko resi mo, kono tan jikkuuji maɓɓe kawraani, na sikka dewgal ngal bonat." Hammadi taƴi konngol Gelaajo, o wiyi, "A yii de, woto leeltin en, njehen tan njokkiten balɗe maggal, ɓe ceerta, ngarten jooni, so edda makko timmi, nduttoɗen, ƴamoyen mo, o kay alaa e sago ndesa ɗum, sabu ko onon tan poti resotirde." Gelaajo jali wiyi, "Reeno koy, galle maɓɓe o naatotaako, sabu ko ɓe galle mawɗo, keewɗo yimɓe e ngalu, kadi gorko makko o ko e ɓurɓe suusde e sembolinde limatee." Hammadi wiyi, "Kono a yooɗaani no maani, kono o yooɗaani no maani." Gelaajo wiyi, "O limetaake e yooɗɓe, kono kadi o soofaani no feewi." Hammadi naamndii no o wiyetee. Gelaajo wiyi, "O wiyetee ko Mberkeldi." Hammadi wiyi, "Wooroo, ko o hulɓini innde, Mberkeldi. Ɓate emo mawni no feewi." Gelaajo wiyi, "Emo mawni no feewi." Hammadi wiyi, "Nde innde kay alaa e sago joomum mawna sabu ende hulɓini, Mberkeldi." Gelaajo wiyi, "Giƴam, so goonga Billo ko jooɗɗo. E laawol am cakkitol to wuro maɓɓe to, mi tawii mo ɗo tufnde maɓɓe ɗo, emo wuppa kanko e denɗam en rewɓe, min njeewti seeɗa, Mbiimi mbo, so demminaare nde uuri haa leydi ndi soofi, holsere ndimaagu suusi, memde leydi ko mi garoowo toon. O wiimi, bismilla e wuro he. Njiɗmi haalande ma ko mi jahoowo toon e ɗee balɗe ngam hawroyde e dewgal ɓii kaawam. So aɗa softi, ɗoftaami. Hammadi wi, mi jaɓi, mi jaɓi. So a yiɗi njahen jooni, wooro. Alay sago o kay, o ko e jiyeteeɗo. Alay sago o ko jiyeteeɗo. O kay, so neɗɗo yiyaani ɗum, wuuraani. Gelaajo yii no Hammadi wayi heñoraade yiide Billo ni, o jali, o wi, so aɗa yiɗi yiide mo, a nawrat hoddu ma. Hammadi jali wi, hoddu? Wonaa hoddu ndu tan yahata, moolo e baylol e buuba fof njahata, haa arti kadi ko yannge njahaten. Ɓe nodditi ñalngu ngu ɓe njahata, ndeen ɓe payi e hirndude. Gelaajo ina wondi e dimaaɗi ɗiɗi hono majji e mawnude e waawde dogde alaa e leydi he fof. O haɓɓi nguya, Hammadi haɓɓi nguya, ɓe njaɓɓi e baylo. Sakke safi ɓe. Ɓe njooɗii e maama labbo. Ɓe njooɗdii e maama labbo, tawi maabal ina sakki juuɗe, ɓe kirndi, ɓe njahi haa ɓe njottii wuro Aali, ɓe njippii galle kaawmum Gelaajo. Hammadi ina heppa ko ɓe njottotoo haa o yiya Billo Booli, joo e joo fof o wuuroo e Gelaajo, o wiya, mate en mbaawaa yiide Bilo e jammaagu he? Gelaajo wiya, woto heppu, a yiyat mo janngo. Hammadi wiya, wooro, ɗo haa janngo fof. Ndeen lelɗe njonii, ɓe mbertonoya suudu Samba. Ɓe mbertonoya suudu Samba Hammadi, hono denɗi mum Gelaajo mbo ɓe ngari nootitaade dewgal mum o. Hammadi ɗaɓɓi yo addane hoddu mum, embo hoɗa, embo ɓaarna Samba e Gelaajo, kono ko Gelaajo o faanditi e jimɗi he. O wii, yiɗɓe Allah, miin dee mi yeewaama. Allah yo ko itti, Allah yo ko itti mi yeeweende. Oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende. Konɗo ɓernde hatti mi ɗaanaade, nawɗo ŋoŋɗi ɗaldi mo miijooji, dogni waame gilli e nder ɓernde. Allah yo ko holi mbo jontaaɗo, ko holli mbo jontaaɗo. Miɗo yiiloo jontaaɗo, kono yitere am hollaani mi. Hay jiiɗo mo haalanaani mi, hay koode mi naamndiima, jooni heddii ko tiimooɓe ngara mballa mi yiilaade mo. Giɗel am yurmo min peeñaa, hay so a wirti tan ɓennaa, mi yiya ma ɓernde nde weltoo. Ko njiɗɗaa fof mi yeeniima, ndaa ɓernde am mi hokkiima. Yo ɓuuɓe no enndu neenoy ma. So a yawii tan, mi ɓeydan ma. So a feeñii ñalluɗo mbaala, ɗo, ñalluɗo mbaala. So a waalii kadi ñallaa. So a ñaltii kadi mbaaltaa. Ɓerɗe keppaani kaaɓaani ma. Ɓerɗe fof ngonti mbeɗon Allah ina ŋabbi piindi uurngol ma. Ɓernde am artu gaa pooftaa. O toowi wonaa fedde men. So dakkii ɓernde tan fanndii, kono gilli ko peccaaɗi. A heewii gite am e ɓernde am, a wontii mbildi miijooji am, hay yoo lewru men feeñii, catal kaŋŋe, uurngol lati, rewɓe mbertee piindeeje, worɓe mbertee solleeji, seede Allah a yontaama. Mbaadi ma fetti, feri, findi, fiindi, fiindi e ɓerɗe yontaaɓe. So a feeñii, yooɗɓe fof majjat, ndaro ngonta yeeɓooɓe ma, sinno koode ina ngono cakka. Mi ŋabba e weeyo, miɗo renndina, mi tippa jaayre e mbannduure, junngo ñiiwa e hoodere edi, mi logga e daande jontaaɗo, kono o wutte mo paɗɗirɗaa, so aɗa lootoo ne, a ɓoorataa. Jikku moƴƴo, jikku moƴƴo e neɗɗaagu, taaree maaɗa jontaaɗo. Ngo mooso e ngal jaɓɓal, wicco yooɗi, ñemmbaama, ŋari yooɗi, yeeɓaama. So jammaagu ngu jenngii, ko aan tan hoɗi e ɓernde am, hay gooto a renndaani nde. Yo Allah moƴƴu e kala jiɗɗo ma, o yurmoo biiɗo aamiin. Machallah, kono ko nde yimre weli. Nde wonnoo Berkelli ko kiroowo haa ɓurti, ndeen o tinii Gelaajo arii e wuro hee, o wiyi woto Billo yaa to Dammbordu to, sabu embo anndi ko toon Gelaajo woni, tawde ko e galle kaaw mum Dammbordu ndu waɗata, te ko Gelaajo tan Berkeldi añi nande e yiyde Allah e kiram. Billo salii wiyi, mi yahat, mbiɗa e wuro, so mi yahaani Dammbordu ɓiy gorgolam, holko yimɓe mbiyata mi? Berkeldi wiyi, wonaa sabu ɓiy gorgol ma nawat ma. Mbiɗa anndi mo sabu mum nawat ma, sabu ɓiy gorgol ma meeɗaa arde to ma, a meeɗaa yahde to makko. Ɓe nduki, Billo wiyi, ko jahoowo tan, ko jahoowo, ko Berkeldi yiɗi fof yo waɗ. Berkeldi wiyi, so mi tawiima toon e Dammbordu hee, a yaltirat ndu koyɗe ma. Billo wiyi, ko mbaawɗaa fof waɗ. Ɓe mbaali, eɓe mettotiri, Berkeldi fini dawi ladde, Billo booli fini, ñaanti, ñeeñɓe ina piilti ɗum, yontaaɓe ina ñaaƴa, ɓe ndewi yannge. Billo ari, heɓi Dammbordu jooɗii ina yeewta. Nde tawnoo ko ɓiy gorgol makko resetee ɗoon e galle hee, ko ɗo Hammadi yiyi Billo e mbaadi ndi woowaaka yiyeede. Yannge fuɗɗaama, jawɗi ina njuɗee, maarooji ina ndefee, pedane ina ngurwee, goro ina ƴakkee, yontaaɓe ina ñaaƴa, ɓerɗe ina mbeltii, payka ina haalee, moosooji uurɗi ina ukka e suudu. A nanataa so wonaa konngol belngol. Hammadi ina ferlii, ina ɓitti hoddu mum, ina hoɗa e weltaare ɓurnde, yontaaɓe ina keɗii, ciilal Sammba ina daara. Musidɓe tedduɓe, kaaɗen ɗo, kaaɗen ɗo. Machallah. Kono ko ngol tinndol weli. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, kettoɗon kadi paamon, keɗɗon kadi jimi Hamma ɗi, ɗi no mbayi welde. Machallah.